non bandiraɓe en puɗɗirimo inde Allah en juule annabi sallallahu taala wa sallam. Oɗo jamma hande ko jamma weltare, jamma mo ganduɗa ko jamma kalteteɗo e nder jammaji, saabu ko jamma mo weɓano dañde Allah totti en ɗum. Eɗen mbawi wiide ko jamma jokkere enɗam, jamma pottital e kawisaji gueno téléji ɗiɗi ɗi gandanɗa darini ko pulagu, darini kadi ko ɓesgu fulɓe kala e kuuɓal. Kuccite e meɗen woni Pindi TV e Suudu Baba TV. Kala mo yettani Allah yettata sababu, ko Allah e hoore mum wi noon. Wadde jetten sababu jeyɗo ɗiɗo galɗo pottital hande, sabu o ko sukaɓe dariɓe gam salade yaware woni fansa club Tafa Sy. sen piri ɗum e fulfulde mbiyen yiɗɓe Tafa Sy. tawa hande ardi ɗum ko bani men debbo sehil meɗen Maimouna Sarr, kanko e wondiɓe makko. So haalama tan fansa club o fof haalama, en jiiɗa limtude jejjiten goto nde wonno hay goto jarani he yijinde kamɓe fof data nde ko wotere. Ko ɓuuri sadde e aduna ko ɓe mbaɗi yidde nalanke, nde wonno yidde nalanke weɓani. Abou Djouba yimi ɗum, ɓe kolli yidde nde hande labti. ɓe mbi ala komin mbaɗata e nder gurdama men kam so wona wadde oɗo programme mawɗo min gaɗɗo e nder Nouakchott, tawa min mbaddata ɗum ko Tafa Sy. ko wonno lebbi yeehi ha woni jonte, ko wonno jonte yeehi ha woni balɗe, ko wonno balɗe yeehi ha yetti waktuji, ko wonno waktuji waɗa gasi. tawa noon teddugal ngal eɓe dokkuno ɗum miñi men sehil meɗen Souleymani Lam ɗo e leydi Mauritanie. kono noon ɓe mbi eɓe kollira maayo ngo wona keerol, eɓe kollira ɓiɓɓe fulɓe Mauritanie naɓe, ɓiɓɓe fulɓe Sénégal naɓe jiidu Yumma e Baba. eɗen mbawi wiide kadi ko yumum oɗo fansa club. bani men debbo mo ganduɗa hay goto wawa hande haalde wiya oɗo ko holiyo, ko Allah ittinimo ngal ɗon gueɗal. ɓe mbaɗimo maren jammo o, on woni Salimata Dia. Salimata Dia mo Pindi TV, Salimata Dia mo Pulagu Kala, Salimata Dia mo Juddu Jeeri. on ne kadi holli teddungal donangal e mumgal, jogino ko caɗel ni holto rototo ngal ɗo teddungal. sabu won teddungal dondeteɗa aɗa foti jogade caɗele holto dortoɗa ɗum. teddungal ne mawni ene teddi, ɗum waɗi ɗum wiyade teddungal. kono Allah koybinowo hoybinanimo ngal ɗon teddungal. o ari ɗo ha ɗo e lamorgo leydi Mauritanie Nouakchott, o roti teddungal ngal. o waɗi hen fulla makko e fayida makko, o waɗi hen neɗɗagal ngal yimɓeɓe coynotono e makko, o yettini kadi, o timmini kadi neɗɗagal ngal yimɓeɓe coynotono makko, kanko Salimata Dia. o ari o tami jammaji ɗi kanko e bani ko gorko Souleymani Lam e woɓɓe kadi ɓe ganduɗa teddinirama kadi jammaji ɗi, kamɓe fof ɓe ndendi ɓe tami jammo o ha tiiɗi. mbaɗɗen jammo rewi lawol. caggal nde jammo o rewi lawol, o watti ɗo mamon balɗe 3 walla balɗe 4 gam ligganade Pulagu ngu, ligganade Pindi TV. o waɗi ɗo émission ngaji jonɗi gam jottodirde e Mauritanie naɓe ɓe, gam yidirde e Mauritanie naɓe. ala ko heddi so wona mbaynigu hande jamma alkamisa oɗo, janggo subaka so Allah rokki en finde, omo rutto toon to lamorgo men Sénégal. fansa club Tafa Sy wi Salimata saɗa waɗa mbaynigu en jooɗo enen fof jewten, mbaɗen jammo ko jamma men, pijen jalen
dokkudiren haqqilantagal kadi mbadden souvenir no mawɓe mbiyatno hanki ni ɗum jeeyi oɗo jamma hande mbaɗaɗo tawa jamma o noon waɗa koye galle ɓiyum makko funere makko kanko Sali mo ganduɗa hande fuutankoɓe fof ene poti ruttuɗum teddugal kolluɗo nalankagal walla so wiyama rapplar perɗo lawol ha sukaɓe hewɓe hande ndewi ɗon on woni pakol leñol le général koye galle makko gonɗen kanko bismi Salimata o waɗi ko yooɗi ko teddi Salimata nde ari nde jippino koye appartement o wi Salimata mi ɗaccama jippo e appartement ko gallam parɗa o itti Sali appartement to addum ɗo henna wadde pako ami mbima mon frère Allah jarama jarama nde wonno en gona heɓendiɓe kadi no mbiɗen nane ni en jiiɗa limtude fans club o wona ɓe jejjirɗen sababuji gara kono mbiyen kala gonɗo e fans club o e gardogol Maymouna Sarr en kolli weltare Sali so tawi de aɗa nula bon somi wi penowo haare haalaka mawna seeɗa kono noon minen min kala komin nani walata saka ñalla la grande dame o wima nde wonno ka neɗɗo kanŋe ka neɗɗo kalis so tawi ariɗo aɗa hoota oɗo ceen kalis walla oɗo ceen kanŋe e kotone muɗum sa yeehi kaɓɓa ɗum premier plateau mama mbaɗata o haɓɓu ɗum hamin jiya ganda oɗo seen ummi ko ɗo e Mauritanie tawa noon ummiri koye gardiɗo fedde nde Maymouna yo Allah yo moƴƴere yo Allah teddin tedduɗo yo Allah kadi teddin teddinowo a teddini kanduɗo e teddungal a mbaɗɗa ɗum koye inde fans club o kala mbaɗɗa ɗum koye inde murtannaɓe kala mbaɗɗa ɗum koye inde fuutankoɓe kala onon hucciɓe Ayaw Suudu Baba TV onon hucciɓe e Pili TV oɗon son jiiwoɗo jamma oɗon gandi ko jamma weltare minen fof komin weltiɓe hande noon ma kami softan mbiɗa haala kono joom haala nan ɗo hene Sali micro nane yeeso ma bisimilla ma ƴeewa ande werlade en konngol ɗalden nalankoɓe men ɓe ɗalde miñiraɓe men ɓe ndeysan ndeysan din Diallo jarama jarama ko alpure mbiyata ko beelamma waɗi en gadda beñe mataw gasata sona mi haala sona ɗum ni hande mi haalata nde tawno so beelamma tungi neɗɗo tan ɗemgal muɗum teppo Allah jarama on jarama mo daari nde ɗo jonde ene andi ko jonde enɗam ene andi ko jonde gilli tigui tawno mboɗo heewi wiide dendi neɗɗo ala ko ɓuuri bandum sona guiɗum wona jiidude e neɗɗo enɗam walla kusam woni bande wala woni bande tan ko kiɗoma nde tawno mbi bande ko battorɗoma jaadiɗoma ko patɗoma wadde noon min hannde joddim ɗo koye enɗamam en jetti Allah en jetti sababu o e tawno mo yettani sababu yettata Allah en jetti bandiraɗo gorko Tafa Sy gonɗo sababu ɗum ɗo fof de ko yidde tan woni ɗo nde tawno Allah subahanahu wa taala o wi ko yidde taggirɗen hakkude makko e rasul sallallahu alaihi wa sallam so wonano gilli Tafa Sy sibe Allah paade e Sali Dia
ha jaɗan ɗum kergude morceau gila 2013 yimi Sali Dia taw meeɗa yiide Sali meeɗa yiide hay natal muɗum anda ni no Sali wayi nden Sali natani hay média sah wi hande ko gandaɗo ɗum ɗo foof dañetake wadde ko Tafa yiide yiddemi nde tawno noon ɓe mbi yidde welani ala sa yiiɗi an goto a tampi weli ko yiɗodirede nde o yiɗimi minnene jinmomi fodde nde o yiɗimi ko yiɗimi ko en jetti Allah noon en jetti hande fans club Tafa Sy sen mbi fans club Tafa Sy noon en jetti Allah en jetti la présidente ko denɗam ñamowo ñebbe kono hande mi mbiyan mom hande o wonti lamɗo awwa way yeso ɓiɗi TV jajawo jebbilima mi jebbilaki noon o woni lamɗo o randi jeles arandi yo leer arandi wala arandani mbimi war sestan war sestan arandi ala mbimo woni lamɗo mi wiyano woni lamɗam mbimi ko wonti lamɗo yo leer ko sar ɓe kaldan mbaɗani koto jajaɓe nani jeeɓami wadde noon hande sar o wonti lamɗo ɓe meeɗa wonde lamɓe kono hande kam o woni lamɗo hay so wona lamɗam woni noon haal pour ɓen mbiyen tan teddugal dasitaki ronde ko waɗi ɗo ko mawne meɗen gestion yooni kadi ko waɗi ko waɗat ɗum ko fans club Tafa Sy foof so welami yo waɗat ɗum ko ɓiɓɓe murtannaɓe foof waɗat ɗum ko fulɓe foof nde tawno kalde pullo itti teddugal fayo junggo pullo tan waɗini ɗum pullo kala Allah jarama Seydi Sarr mamin jooɗo kadi e nder Pindi TV taw ko émission meɗen Debbo Africa walla émission meɗen Juddu Jeeri ɓonoɗen min gandina kadi aduna Allah fof ɗum ko Maymouna Sarr waɗi ɗum décoré walla hokken ɗum cadeau nde garɗen nde Nouakchott so tawi noon mi wi fans club Tafa Sy mi yejjitta bandiraɗo gorko denɗam sehilam Yagoub Sow tawno kañum neɗɗo moƴƴo jiɗɗo en korsinɗo en gila hanki taw hande arani gila gandumi Tafa tan gandumomi gila nden ko teddugal tan woni hakkude amen kono noon mi yejjitta doom papa am mo ganduɗa kadi kañum woni sababu foof woni Dia MC omon to e Joyrat ko kanko woni sababu gandodiran e Tafa Sy ha yettiɗo neɗɗo noon ko ubbunema so woni no sago men taw hande mo jeeya jonde nde so woni no sago men taw gila garimi ha joni eɗen jodde makko kono Allah fodani kono noon ɓi saaha dani gotol en beltanimamo kono noon ko noon tigui mon brode de valeur sehilam kadi mo ɓeyditorimi gila garmi ɗo mo ganduɗa kadi gila garɗen ha joni ñamani yarani lelaki woni Soyoub Ba walla somi wiyam Allah ji Soyoub walla ceerno Soyoub koye kanko woni ɓi Serigne Touba wadde o wiyama Seydou Ba Pullo haal pour noon mbiyata mo limtu juuma walla junno kono en puɗɗima tan mataw en dawade doggol ngol en calmini ɗon kadi bandiraɗo gorko mo ganduɗa ko Ousmane Ba Allah jarama Adja Ousmane Sarr Ousmane Sall Seydi Sall lamtoro Bour Guédé min deuxiéme yettodam ko Sall nde tawno kala ganduɗomi ene andi komi ɓi Cheikh Nourou Dine Hamad Aliou Reki on yetta ko Sall hewɓe gandani puujoro kam Sall wadde mi yima Seydi Sall Ousmane ko noon tigui Kadia Mignam Kadia Diop salminama juurama weltanama ñaganama Allah moƴƴere ko mbis a weltanama ma bel goto Alsana Sy Alsana le secrétaire Alsane secrétaire meɗen a wiyama Seydi Sy sawani mo sawani gacce wadde noon ene jaggi gay kadi e kaɓirɗe mawni meɗen walla mi bani meɗen gorko sa yimi mawni meɗen tan afa men wiyete ko Amadou Ndiaye ko noon tigui ene wonde Ousmane Gaye le caméraman walla mbiyanmo rapport wadde noon en goni kadi weltiɓe nde tawno oɗo galle hande mo gonɗen ko galle jumeau meɗen nalanke men gana guiɗo leñol mo ganduɗa kadi so wiyama Sali Dia tan wiye Papo leñol général Papo nde muusi nde ne metti nde rabo kanko feri ɗum kanko feri lawol ngol
o wiyama Seydi Ndiaye Allah jarama jarama kono kadi eɗen gondi ga e jungo nano Tafasi walla jungo muɗum ñaamo El Maestro kono wiyete de on woni midde leñol hande holli min ɗo ko waɗi fayida hakkude amen e général Paco leñol wadde ɗen mbiya yalla sellindani nde bon ko waɗɗonani aha ko yoɗi kay ma Pindi TV holliru non yo wattu labani wadde noon ko wiyete ko tan mo limti juuma walla juutno kadi ko jiɗɗen koye haalde ko fof heƴata e nder jonde nde e tawno ko ɓuuri ko welde de ko jiɗɗen ko ɓe jaltina daaɗe ɗe fulɓe beltoro kono noon mboɗo arde banam gorko sehilam kadi jaadiɗam on woni bras droit am e nder Pindi TV on woni Ali Samba Ndene Fall walla mbiɗon mo ko hol yo on Gella e Ali Fall de yo hangan ko Gella e Ali Fall o wiyete ali hilɓiɗon aha juuno ko Gella e Ali Fall o yalte jolfuɓe ɓooyi ala heeɓi hakkude wurde han kadi ɗum noon woni hen beelamma wadde ko wiide tan eɗen gondi ɗo kadi miñiraguel meɗen mo ganduɗa kadi ko miñum général Paco leñol cheikhna Cheikh Sadibou weltanama Seydi Ndiaye wadde noon ko heddi ko dendi dan bertinma micro o mi yettinoma nulal eyyi sehilma ɓiyumma Ndeye Bakel Sarr ndeysan wallahi gonga depuis la France jiɗɗomi korsinɗomi nenam nano fil subaka law o noddi kam téléphone o wi kam sehilam mi nenam ari toon mi yiɗa o hoorata on jindirani lay ndeysan ɗum holi on o noddi kam lien ma goto mi ok Mamadou Fen mi yiyam a wiyanimo ko an jabbiyam après kalal mon ɗum nag ɗumi noon donc Ndeye Bakel nulal ma yettima gonga o haalni kam telagal mon o haalni kam ɓimmuyummago moɗon Ndeye Bakel nulal ma yettima tata Ndeye Bakel Sarr depuis France guiɗo guila hanki taw hande arani o salminama o juurama ñaganama Allah moƴƴere ɗum noon Tafa minen hankkadi min paare hirde nde ko noon jogui ɗum murtannaɓe ko tedduɓe machallah jiyaɓe sukaɓe rewɓe ene pijane flewal Fouta jammaji belli mbimi mbetama Fouta dande mayo Fouta ko leydi men jammaji belli mbimi kirama Fouta dande mayo Fouta ko leydi men hayyo mi deñi ade Fouta hayyo mi andino mi andi adade Fouta so toɓiɗo jade cate enene ɓuuro e maji kewo yimɓe belto Fouta e wurama jammaji belli mbimi mbetama Fouta dande mayo Fouta ko leydi men wurama ade cosaan mbeɗa ma gayna hayo Fouta toro weli hayo nana Fouta hayo Fouta hayo Fouta hayo Fouta ko ɓinguel mon ko miñiraguel mon par ce que oɗo met ko min nehimo o mawni koye juuɗam nden no ɓuuri wonde cukalel no ɓuuri famɗude o dogata école o doga jangde donc so dogi école o ara direct ko suudam nden mbeɗa hooɗi 6e hedde Sonelec 6e ɗo
so ari yo ara subak law o jooɗo ɗon o jooɗo e damal tan hami fina fami mbiɗa hewno wendorde kewmi finde midi walla 1 heure somi fini tan no joomi natti wendorde somi fini somi udditi damal ngal tan taw mo jooɗi ayi joni noon mi fa tarode mi wone lootade o naata nder suutono jooɗo ko toon on ñallata toon wondotama ha yiira donc yumiraɗo o walla babiraɗo so noddi kam mbiya mate Hammed woni ko galle ma to mbiya walla Hammed nan ga ayi joni noon han kadi ɓe gandi carrément ko yiɗi ko ko ɗum ayi ko hen tan noon tan o yaari noon o yaari machallah ha Allah waɗi o woni ko donc ko duwnademo tan e wiide kadi onon ne koye mon o jeeya ko ɓinguel mon ko miñiragel mon ko fof mon sa yawni mi aranno wow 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 sa fo eɗen kaldanno and we know me min ko an we know me so wana me know wanna tagodo and we know me min ko an we know me so wanna me know wanna tagodo and we know me min ko an we know me so wanna me know wanna tagodo pinde pamɗo mo wona ɗaniɗo sagam ko jaaden gurden kodden to jam woni mine ma tan to jam weli hono ma webbani fedde ma ñambani so lawa yumi windere aɗa labti boyno hoodere mi indirimo yaɓɓa dagomo wona yenna memma rego a wona debbo gara wona ƴeɓa walla debbo gara wona reɓa a sofani sifa garɗe maɗo fo ɗe kuufa jikkumaɗo feewi ala tondirtoɗa mbiyaɗa reewi ko Allah fewnuma ka debbe nder rewɓe to indema haala fof nanta ko skey guil jinnaɓe e sehilaɓe annoyede tina e ma jiɗomi fof ne andi ɗo toppiti diine ma mi yiɗimi mi ancetama ɓernde nden woto accu sama fittando tottumami ko hoolade tagui ndesmami nan merci ɗum noon bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV e Suudu Baba TV on jii ko jiɗon ɗo hen ko Sali wonko haalɗo joni e moƴi battane haqqille mais ko ɓuuri ɗum nan ɗo mofti Sali mami haalane surprise goto nan ɗo hen hannde ɓe sikki a andan ɗum oɗo boy koye troupe mo woni troupe Jalluɗo Jaam donc talent mo jogui o ɓeɗe andi ɗum so tawi a yinomo sur scène mo si o théâtre mbiyata mataw wawa yimde voilà théâtre mo ganduɗa lansuɗo Jalluɗo Jaam lansuɗo amen o bono ngari gonɗo hen o ko frère makko kamɓe jiidi Yumma e Baba kamɓe ara koye ƴiƴam mabɓe woni quoi ko Allah waɗi ɗum voilà Demba Sarr ko minni ko mo jiidi Yumma e Baba est ce que ɗan ko jiidumen Tafa o wi ham ka dendi ko de Yumma koye babam jiidi baba goto Allah ji Demba Sarel jibini Aljuma Demba Allah ji Demba Sarel jibini Ibra Demba woni babam Aljuma Demba woni Yumma ko donc c'est la famille hewɓe gandan ɗum no Pako wi ni ko hirde nde namdi ɗum ko jammo o namdi ɗum vraiment Sali mi wita en mbaɗi émission ɓurɗo émission ngaji aduna ɗi kala kono en mbaɗi émission kalteteɗo so tawi ɗi nawama place to hena émission men koko yahata toon hunde nde fof nan hen wonko yaltuɗo hande wonko jogori yaltude e nder Suudu Baba TV e nder Pindi TV ma yimɓe gandu tigui vraiment wonko joga ɗum noon Sali mi ɗaccuma tan micro holno jiruɗa oɗo jamma hande e holko santirɗa e oɗo jamma hande nde mi wima hande min kam demgal am ngal ko teppa deni ma teppiru ala demgal ngal hande ko teppa min hande haali yanki natti wawde haalde joni ka darma oppo tan yoɓe mbat yoɓe belnu tan pulagu welto ɗum ɗo mi ala hen commentaire mi ala ko bellamma tan waɗi kam gada meñe machallah non Tafasi aha Kido subaka nange hore
alasra takusade gilli so weli so meti mi konon be jinniayo aliyo mimma hayo ibesila be udiri feti bibi feti feri yilo jamman nane ibesila nde tawno odon beli imde waru Allah jaden sare bamma hade ko mi yimae ko jamma ye jammaji kada jammamu mi kala jammaji amin kala kada jamma wallahi mi kala jammaji amin jammaji meni no action beda wonde de boto mi wallahi salija mi yimma sali wallahi ana jaram tedi yodi wallahi ana jaram salija debbo mo Afrika salija judde jeri nanni salija wallahi billahi non kandanan hey nde tawno ade welimde waru Allah jaden sare mamma non an wani kanye daro jeri wallahi soyne walo kanye daro jeri bimi wallahi soyne walo kono wani sali mimma kono sali tawda do ko yibe tafasi benduta ki caggal gila nangu don tafa ngo pan fan sa club tafa somi ummi mangu modon non somi dari ma kafto don yayo hayo no mbinomi met maburani yumma aburani dum baba ngopi jawdele mumen mbadi ko tafa mabarani yumma burani baba ngopi hajuji hammuji ndewe tafa Allah jogi jobdi non hey nde tawno odon belimde wano Allah jaden sare mamma kon mi mani on Maymuna Musa nani Maymuna Sar mbimi ardi bannan Maymuna Sar mi ma wallahi billahi ana jarama o an ko yadani wune hande mi yimma kon mi yimma non secrétaire général on woni Alsana Mamadou Mbassi woni kon mi yimma pulo balejo mo bolani bernde wala aka arsugo danejo mi mimto pulo bele hebe garnye wasi hande ko mi man ma Seydi Ba anu woni dejo gollo koni dejo gollo soyiba mimma nde tawno ade werimde wano Allah jaden sare mamma wow salbalo gorko mo baba biloti belam bimi Usman Sal gila nanguda ana wapani alafo kananani alafo kayane wani
bimi pakko mi yimma sukaaɓe rewɓe goppi haajuji mumen somi noddi wallahi billaɓe noto goppi cuuɗe e galleji ndewe tafasin nani o kumbis debo mo kaydimɓe kumbis kay mi yimma woni mi yimma kote nenam hajjanami woni mi yimma kote ha pewdo hade mi yimma ya woni on jaram ko mi yimata mi yimani non sehilabam wiɓe ko tafasi onon mbi wonami onon mbi aman jaayi ko an wi gorko ma samana ko an wi Ousmane Gaye ko an wi gorko ma siwre wasu wayra walla ko an wi ko mi yimma Alsan Sar kala ko ala sababu moƴƴani Alsan Wuddu Sar boyo mo grand kanko itti kam noon e teeru nani kam e Fuuta Kumbaru jammaji belɗi mbalama gure takkide dade maayo Alsan Wuddu Sar noon ɗo nanguɗa tafa jammaji kewɗi mbalama Seydi Sarana jarama mi yimma kodda fan sakalab kodda mi yimma kodda mi ngari bisimilla min dañi yeso mane weti nde rawdan leeso bakolle ñol exemplaire de doyen nani nde tawno oɗon mbeɗimde waro Allah jaadane sare mammama enen fo mbiyan mbayni ko jam Salija mbayni ko jam Salija mbayni ko jam Salija wallahi billahi mbayni ko jam Salija ya woni ha mi yimma petit frère Sadibou mbiye Sadibou mbiye Sadibou wallahi hande mi yimma ani didi nde tawno oɗon mbeɗimde waru Allah jaden sare mammama teddi weli on jarama aman jayi kono mo wayi sama xarit hande mi yimma Ali Fall jage yaram Ali Fall dundal la dundu doyul Ali Fall mi yimma kono Ali Fall la dundu doyul Ali Fall jage yaram Pindi TV walla yo dañi wunne hay suudu baba walla yo dañi wunne on jarama on joni kam suudu baba on jarama Pindi TV on jarama Salija mbayni gu jam fanta kalab tafa ene wima mbayni go me yimma hayo salenami ndemi ngarno e Dakar anko e tedini me nder galle ma on saha ko min e Yakub ana jarama Salija shukran laki Saliya marhaban biki maydigo waɗi fayida pulaar o leeran noon no feewi oɗo mbaydigo waɗi fayida yurminima kadi sabu hakkunde giɗo e giɗo
eyyi donc vraiment Allah jarama on jarama Sali Dia woni Pendi TV de e Soudou Baba e membre fans club Tafasi wonɓe ɗo ɓe fof staff Tafa ɓeɗo mbiɗa wawi wiide ɓeɗo mbaɗi soirée o ko woni ɗo ko fof Allah rokki min hune Allah jarama on jarama voilà donc bonne continuation à notre artiste amin mbawa wadde jammaji goɗɗi ɓurɗi ɗiɗo machallah réussisi ha ɓuura ɗo kadi inchallah donc grand théâtre non min jahat la case d'abord la case après grand théâtre paya grand théâtre min jiiɗa diwde la case oui eyyi après min paya grand théâtre min gëm Allah jarama on jarama Sali Dia merci beaucoup déplacement ma dérangement yidde Tafa arde ɗo anani vraiment merci beaucoup merci assalamu aleykum Maymouna Allah jarama jaram Tafasi kongole maɗa gartane e plateau bandiraɓe sehilaɓe mi salmini moon kadi mi juurima gongol Allah jaram kadi on jarama franchement Alassane Woudou mbeɗa yetta kadi fans club Tafasi guila fans club Tafasi sosa ha ɗo heeɓi ɗo hande machallah ko yesso tan jimi kadi jimen ko ɓuran jimen ko ɓamtare nde tewno artiste o aɗa wawi welde dande beela dande ko mbaɗɗa fof wiya mais so tawi ala caggal ala yiɗɓe yo caggal ma ala ko gasata haydara weeli kam hen kala ko min ko gummanimi eɓe nde caggalam saaha goppa gutti posuji men jawɗele men mbiya Tafa waɗ ni ko ɗum poɗɗa wat poɗɗa wat jamma e ñalam nan ndeweyam somi ummi wona hay goto rewrem ko sappo ndewreyam ene ndeweyam pour Tafasi won Tafasi ko jiɗa ko amin ami caggal ma mais ɗum fof no kadi so yi dañama ha dañama fof to dañama mbeɗa yetta kadi on ndu woni Sali Dia jeeɗi sababu nde mbino fans club uddira ko kanko jeyno sababu fans club uddira ha yettiɗo hande kono noon kadi Maymouna Sarr kadi nde ardi hen hen kañum machallah ɗowi min kadi ha to jetti ha mi jetti ɗo hande ha dañen o jamma oɗo wune nokce fof hande no haala mais ko jinguere tan quoi mon fof waɗi hen ko wawi mon fof itti hen jawdi mum waɗi hen ko wawi ɓene mbaɗa ga to mi yimtinani wax dëgg yalla en mbaɗa hen juste uniquement pour jammo yo feew jammo daña wune mais wadde ko fans club fof daña wune quoi e ko weli hemen noon ko dérangement ma an garɗa ha ɗo an mbawa nodde mo wonno kaldirɗa walla mbiya ala jot walla an fof an kadi min gandi kadi ala jot kono a ari a wadde mi ɗiɗo jammaji a welni ha welni machallah a waɗi hen ko poɗɗa wadde hen ko a waɗi hen fayida hunden foof wadde minen kadi min jogui kadi cuusal ummade oɗo étape jaat étape goɗɗo billahi lesi wallahi hayso grand théâtre min kulani hannde par ce que hollo mi jogui caggal alhamdulillah rabbil alamin comme fans club onon ɓe no foof mi yettimon surtout ma lan kamɓe wonɓe les mariés ɓen kam mi a jaafo kam no feewi billahi lesi mbeɗa ummo jomumen goppi marié ɓe goppi rewɓe men ndeweyam ay hawɗo heure jaaha ha 2 heures 3 heures 4 heures matin ene ndewe no goppi rewɓe men somi jeeyi mi mbiya ko Tafasi docteur gonnoɗo wawi eɓe jallo kam jaafo no feewi wallahi lazim billahi lesi wallahi jamma e ñalom donc wala yettere Allah no feewi on jaram no feewi encore une fois on jaram bakko messi ande kala jaram no feewi mi jii contribution ma hen quoi wallahi merci beaucoup 2 minutes campagne est vraiment en tant que ndiatigi après Sali Gundel merci Pako bismillah ay bandiraɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama ko ɗum tan mbawmi wiide donc ko waɗa ko kadi vraiment ko weltare mawde par ce que Tafasi ko miñiraɗo moƴƴo c'est un jeune talent te o haali ɗum ɗo heni artiste wona dande artiste ko jogui ɗum ko caggal par ce que artiste o ala staff a wawa yettade to foti yettade ɗo par ce que a wawa wonde artiste jogui tan ko studio est ce que a faami de dande muɗum studio ko ɗum tan artiste jogui ala goɗɗum kala artiste mo jiiɗon hande yetti niveau ji towɗi anani de sa yurnitima walla so tawi a yeccitima ma taw won tambiɗo on ɗon nalanki donc kanko kadi aussi omo weeli tambade ko a faami de mbeɗa wawi wiide omo weeli hay ɗowde ça veut dire que ko neɗɗo déjà naturel neɗɗo jankiniɗo est ce que a faami min guila gandumomi ñalawma faade hannde gandumomi ko neeti donc voilà te kadi mbeɗa andi il est transparent no way ni ko nono wayi
te kadi ko ɗum tan woni chance nalanke ça veut dire bone nalanke tan ko yawde yitade hoore muɗum anani woni ko wiyete ko orgueil e hoore mum par ce que nalankoɓe hewɓe ko orgueil haade ɗumen yettade to poti yettade ɗo fami jeeha ha jejjita ko wanno ɗumen nalanke ko jeeha ha yejjita ko heewi fami fansuji ma hanki jejjitaɓe so tawi men jomumen noddima ni e famide aɗa ama hay jabade ɗumen donc ɗum ɗon ene boni e nalankite ene gandi aussi ɗum ene jaɗa ene jeeya e ñabbuuli ɗi ganduɗa hoore ma wonɓe nalankoɓe donc min pako kam ko mbiyami ko on gona hoɓɓe ɗo par ce que min e mon ndendi wuro ngo ko enen fof ndendi ngoɗo wuro donc so tawi on gari kadi garɗon koto poɗɗon arde on gari kadi garɗon koye galle mon est ce que a faami donc so wonano min kadi wonanno tan ko goote mon ayi ko noon hunde nde wayi heddoto noon ko wiyete ko rek mataw ko yani ɗo tan ayi mais ñande wonde kadi enen gandi peut être tun wawi wonde goɗɗo ko weltare e aussi yiiduɗo suudu baba nde wono Alsane est ce que a faami ko katanki Alsane ko gendiyanki Alsane ko neɗɗo dariyiɗo hayso tawi on ƴeewi on ƴewtidima est ce que a faami de omo doga mission ngaji ɗi ganduɗa hoore ma taw wona hay ɗum est ce que a faami par ce que omo woni mission ngaji leñol ngol anani jamme ñalawma subak kikiɗa kala ko feeñu ko neɗɗo suusa haalde enen gandi Alsane kañum ene darona haala te yimɓe fof en gandi no gueɗe ɗe jaari donc kanko hoore makko enen ñagonomo juutde balɗe moƴƴude battane donc ce ka faami de e dendagal kadi aussi tawaɓe ndeɗo hirde ndeɗo jonde woni fans club o ko wiideɓe tan tigui rigui yoɓe ɓeydu tinnare par ce que mi haali ɗum guila du début nde Sali ari ɗo e galle he Tafa ane Soyobu no garɗon ɗo en mbimon carrément que bismade neɗɗo saɗani wiide neɗɗo tan bisimilla muɗum saɗani saɗi ko duusde donc duusde nde fof ko hen woni anani woni o woni koye duusde nde anani neɗɗo no wawi sinkude aɗa wawi waɗande neɗɗo guelobo dokka ɗum milliard uji est ce que a faami de yaa ha ala dernière minute bonna ɗum ɗon fof donc ko yettere Allah laɗa ɗum fans club o machallah holliti kañum darde kañum haaɓananima ena mbeɗa andi kadi ɓe jiimi a faami de sa jolima ɗo hitani kadi eɓe mbawi wondude ma ɗo heni donc ko weltare wasa junnade tan donc widon tan on jarama merci beaucoup donc yo Allah kadi a faami rokku en aussi tawede oɗo saaha mo wuuri est ce que a faami taw kadi koye fannu goɗɗo walla koye jaɓɓal gongal wallof bon Sali gonɗen koye uddude caggal nde ɗumin nden mais an hande mi affecté mo suudu baba uddanta koye suudu baba min uddana Pili TV eyyi ɗum ko beelam dendi Alsane Oudou Sarr Allah jarama a jarama min beltanimama e darde ma guila nanɗa min gaari dog garɗa bismiɗa min bismorɗa min kadi e banggue mo kettirɗa o mboɗo heewi wiide neɗɗo banggue mo keɗɗa o ko hen jokkata hen ndam ko hen jonnata a jarama Seydi Sarr mi weltinima Allah mi weltinima on mi weltinima dendagal bandiraɓe ɓe ganduɗa guila garɗen ha joni nan daari fans club Tafasi ani yiɗɓe ma e sihilaɓe ma Allah jarama on jarama teddungal ngal mawne amen yooɗe amen tawno ko mon jimo wi ko tan jaɓɓade koɗo ene satti ko gonga kono noon wonko ɓurɗum sattude ko duusde koɗo nde tawno duusde ko hen woni o woni te woni weeɓani Allah hokki on woni ko wi ɗon tan tawde enen fof ɗen gandi min e hooram jeyami koye fans club Tafasi ko hoore gonmi tigui ko nder tigui gonmi wadde kala ko fans club Tafasi kewni ko min kewni so wona no Nouakchott Dakar en woɗɗodiri mi wi on kala ko kewnuɗon mami ar kono tawde Nouakchott e Dakar en woɗɗodiri mi yiiɗa haalde komi waɗata surtout kalami koye ayaw kono noon mbaɗa wawi wiide on hitande fof ɗe mbimi so woni no sagam mois de janvier oɗo taw mois de janvier kadi 2025 taw eɗen mbatta ko wayni wadde kala hitande lawol gotol kala nde fans club Tafasi kewni hitande fof e lawol gotol min Sali Dia so mboɗo wuuri mboɗo sellira mam ummo Dakar mi ara wadde déplacé mi ara hono ni ɗum komin hokki on ngol konngol kadi moɗat ɗum par ce que mboɗo jaggi ko liggeyam mboɗo jaggi kadi enen fof poti rendin doole men ndendinen peeje men ndendinen yidde men ha mbawen duusdemo nde tawno duusde Tafasi en weeli aɗa andi ko ceernam goto wino kam mbimomi hokkam duwaw o wi donade men weeli mbimi ko tagui ɗum o so neɗɗo duwnima gonduɗo e duwaw o dañat woni wadde noon joguiɗo talent jeune talent joguiɗo talent sa duusi ɗum tan a dañat woni emin gandi hande ɗo centre ɓe hande haalpureɓe hewɓe nanete taw ko mawɓe
Allah teni seedi min kalam ko gëm-gëmam de tawno neɗɗo sa gëmi hunde tan yo tiide ma min mboɗo jogui jorto ma tafasi yettoy toon ɗum ko hunde nde gëmmi kadi ko hunde nde ɓooymi wiidam noon ɓammi wiidam noon guila 2013 kadi ko hunde sellude yam ɗum noon wadde minen somin duusima min duusat ko koye amen par ce que succès ma ko succès amen sen mbi noon wadde en mbiyat zone talent ɗi foof en jettatɓe kamɓe fof en jiiɗo hande découverte hande mo mbaɗɗen ɗo e Mouhamed Sarr mo ganduɗa ko miñuma Pako leñol golle jooɗe ɗo waɗi ɗo ɗe ma ya ha ganda ha diwo wontata inchallah ko hakkude Mouhamed Sarr en e Tafasi en ko en ɗam gotam onon foof daruɗon mbaɗon ko yooɗi ɗo e nder Nouakchott kono zone talent ji min gara minen mbaɗ déplacé min gara min tawtore wadde noon ko yettude Allah mi yetto on e yafnade on e yafnade kadi surtout worɓe wawaɓe ko wayno Soyou Bayen e mboɗa andi kam ɗeɗo balɗe foof noppi ɗi ne jagge tan ene pooɗe e Ousmane Salen mboɗa andi kam noppi ɗi kay jaaji kono noon rewɓe jaafoɗe ko min tan wonno joni noon min noon mi hooti e hankkandi kam oto goppe noppi ɗi ɗum noon ko weltanade on e jarnade on wi ɗon guila gaari ha joni oɗon daari on ñamani on jarani on lelaki eyyi o gay kam keddiɗo on kam won caggal on kam ko mayɗo tan on mi halta haali muɗum on Yagoubou Sow on kam ko sosoho on kam noppi mum ko pooɗa tan hankkandi haade koɗi paaɗiɗi kono hankkandi fof ko gasat inchallah tawde ko hande woni mbayni ngu en jarnima noon fof kono noon kadi en jarnima kadi monsieur le maire Ba Ismaïl ha maire mo Sabaha ko Sabaha witede Sabha maire mo Sabha mi yejjitande ɗo inde wadde nan Allah jarama o jarama en jittedungal ngal yooɗi de tawno so tawi maire teddini pulagu tan teddini ko hoore muɗum kadi hande enen kala teddinen teddini ko pulagu o haali ɗum kadi o wi kala dariniɗo pulagu o wi mboɗi teddungalam ummade jungo mum faye muɗum Ba Ismaïl min ɗaldima Allah subhanahu wa taala o Ba Ismaïl a ñamli pulagu ngu kono yomma nde tawno ko denɗam winani ko Alassane Woude Sarr o wima minen min gona fenoɓe de kono kala komin ñalli kala komin nayi ñallata saaha waala wadde noon so tawi neɗɗo bonayamin somin jeehi min deƴƴa mbaɗani mbiɗo min no kaari waɗi fof no mbi min gandani min deƴƴa min nunda so neɗɗo moƴƴayamin min jaaha min kaala aduna foof nana wadde Allah jarama a jarama ko mbaɗanɗa min ko noon ko teddungal Tafasi fan club Tafasi fof mbaɗanɗa ɗum kono noon sababu o ko bandiraɗo gorko Soyou Ba yallah junnu sababu Allah jarama on jarama ko jiɗɗen haalde ko ne heewi kono wawa hejje e jonde nde wotere nde tawno ko mbiyata ko renduɓe peccat kadi hande haalaka walla hande ni konngol ngol ko taƴata tawno ɓerde nde koko weeli ɓuuɓi ha mi natti wawde haalde wadde noon ko Allah jarama tan on jarama teddungal dasta rondete on Nouakchott naaɓe kono tedduɓe yallah teddi noon ko heddi ko noon on ñamde yoɓoɓe min paadi on Sénégal inchallah merci ala min kay hande ala ko guddami uddu tan Suudu Baba TV e Suudu Baba TV Allah jarama on jarama dendagal yeeɓiyankoɓe Suudu Baba TV on beltanama oɗon mbiye kadi ha lawol ngol non noon wadde oppuma gudda e banggue Pindi TV mbiɗa e yo ko noon a jarama merci Ousmane aɗa heppa ɗo gonɗa ɗo ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Pindi TV Allah jarama on jarama min mbawa kadi gasnude ɗum ɗo mi raftata koɓe kalɗo ene ko so deftima tan en bonnat par ce que vraiment en mbawa kadi haalde ko ɓuuri ɗum yeeɓiyankoɓe Pindi TV ɗo mbawɗon wonde eɗo mbawɗon wonirde foof amin kolla on kam vraiment ko ni sohla e nalankoɓe kadi ko ni sohla e animateur uji ɗi animatrice uji ɗi soɓe potti yoɓe kollir tigui ko kamɓe jiiɗi yumma kamɓe jiiɗi baba eɗen ñagono no to faire mek leñol boy yorga bagage nak yorga bagage amin ñagonoma Allah moƴƴere no feewi yo Allah jonu ɗum ɗon monsieur le maire Ba Isma eɗen beltanimo kadi aussi hanki beeto ko eɗen ñalde to bureau ji makko to ene gam wadde makko sorti goto par rapport ko kewnoɗo e wuuro ngo walla e commune makko o laaɓanen reedo waɗi hen donc so tawi o teddinima o teddini ko pulago kala o teddini ko murtannaɓe kala koye dow inde murtani monsieur le maire amin mbima Allah jarama chapeau ɗum noon sen kaali haala Pindi TV haqqillaji men kottata koye mawɗo galle o Abou Diop Abou Samba Diop Abou Habsatou haqqillaji men kota e la grande dame on woni hono Rougui Sall e goɗɗo kadi no wiyatno ñaarel jeewo o gogo Dieynaba min mbima Allah jarama min beltanimama kono noon mi yejjitta animatrice am on woni hono Sumbul Sow donc équipe Pindi TV fof min beltanima oɗon bon Suudu Baba noon hayso inde mon limtaka on jarama par ce que kono goni jaatigueɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Suudu Baba TV et Pindi TV amin beltina bani amen debbo Bakel Sehilma ɓiyumma Bakel Sarr Ndeye Bakel Sarr chapeau toon to Paris la France
yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe Soudou Baba e Pindi TV jam e kisal yo Allah rokku en kadi wattini saaha mo woori Ousmane Dihen Wow. Ngume waay. Sahabomi da diedama. Somi mi da widama. Chinora kom number call man. Wala batami gain man. So me da we demo. Chinora come number call man. While I'm batani guy man. Young Wawi Jungle. Yo sasati yang wawi jengol yo sasandi yang wan serer yo ulat yo sasat kita yo ulat yo sasat kita nakala serer Ande kai bela yo meta dile banda bien ande kai bela yo meta kale badale wo dile banda bien ande kai bela yo meta do weli to metti renobe chappe korben lo jayu man bokela bokolongel petitire chamal ebisja wonangal